nan da haru maɓɓe Allah wiimo fa inna qad fatanna qawmak, kanko man gadbana o tikkuɗo ɓernuɗo masin asifan cuniɗo dow ko ɓe gaɗi ɓawo maako. Qala yottago maako o wiɓe, yaaɓomi ya onon yimɓe am, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasanan, yeli ka jawmirawo on inanaki on ina boɗɗo na, o inanaki on ni wato ina botka, o hokka on tawreta woni ha mare bo kanda be annora, na noon jawmirawo inani on tomi warti miqat. Afatala alaykum lahad, alkawal man dede jisde man de juutina ahaduni mudda ko gadmi man ɗo ɗum juuti ha ɓuri sembe dede seeɗaɓɓon ko nde won. Am arattum an yahilla alaykum gadabum min rabbik, walla bo hande on tef on muuyi ha tikkere diga jawmirawo jippo dow moɗon. Fa akhlaftu maw'idi, ngam man lunɗon ina am. O feliɓe dow koɓe gaɗi majum, mana ɓe jaawi nda miqatu o yeehi man ɓe o andin ɗo, to o warti o wartiranɓe ɓe deftere Allah marde ha muɗum kanda koɓe tokkoto yarinande ɓe duniya maɓɓe ɓe dina maɓɓe fuu. ɓaaluɓe mbimo ha jabago, ma akhlafna maw'idaka bimalkina, min luhunayi waadu maɗa be dabare amin, nami non noon luunina be sembe amin be sago amin, la bal kunna mukrahin, min laatake min dolɗaɓe, walakinna hummilna awzaran min zinati lqawmi, min eftinama teddele jaage yimɓe fir'auna ɗum min gurtodino. Ɓe mbi min Allah accirtamin be majum, min itti ɗum min cakkini ha nder yiite, faqadafnaha, min cakkini ɗum ha nder yiite, ɗum ɓolwi ɗum laati wato ɓolwuɗum jamdi. Fakadhalika alqa samiri, ban noon samiriyu bo kañum bo noon sakkini ɗum muɗum nder yiite majum. To nde o sakkini majum ɗum laati o subbi ɗum kadi waɗi ɗum bana sifa nagge. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, o waɗani ɓe ijlan gaggel jasadan latti ɗum bana ɓandu, lahu khuwarun woodi bo ubbali bana no gaari ubbirta ni ɗum o subbi man bo ubbirta. Fa qalu, nden ɓe mbiyata kadi, hadha ilahukum wa ilahu musa, nda ɗo wiyete deweteɗo mon be deweteɗo musa fuu. Fa nasiya musa, yejjiti kadi ɗon o yidno on o tefanno, nden o dilli ha jawmirawo goɗɗo feere mo na ha ton Allah mako woni. Jawmirawo jaabi ɓe ban ko samiriyu wi'e man, afala yarawna alla yarji ilayhim qawlan, ɓe gi ayi naggel man ngel kam mo ɓe aaji ɗum deweteɗo man o ngel hortantaɓe kongol na, deweteɗo ni ubban noon tan wolwata dukata ummata ko wala ko wawi wadgo ɓe gi'ayi ɗum na. Afala yarawna, yelika ɓe gi'atana alla yarji ala ilayhim qawlan, noni gaari man ndiɗo ndi lotantaɓe kongol, wala yamliku lahum naf'an darran wala naf'an, e ɗum deweteɗum man bo ɗum maranayɓe torra wala bo nafuda, watta torra wara her maɓɓe, fotta bo bote yetto her maɓɓe, ɓe pamayi ɗum na. walaqad qala lahum harunu min qablu, harunu biɗoɓe diga ko arti, ya qawmi innama futintum bi, yimɓe am on pitinora be majum noon. Harun diga musa wartayi ɓe bolwanɗoɓe, oyiɓe na ɗum deweteɗo mon, ɗum kam na ɗum Allah, ɗum hunde subbande noon. Harun waɗani ɓe nasihaji, on jarriba be majum, ɗum fitna wari dow moɗon. Wa inna rabbakum arrahman, jawmirawo mon mo ndewo ton kam kañum wiyete huuɓa hinnoyejo, mo enɗa mum huɓidiri tagale muɗum fuu, naggel ngel kongel wawi enɗago. Fattabi'uni, tokkeɗam, wa ati'u amri, ɗowane fi am. Musa accimo kanko bo o habdi ko o wawi, ɓe wasagoɓe ɓe wolwangoɓe ngam ta ɓe ndewa ɗum ɗo majum ɗo. Qalu lan nabraha alayhi akifin, ɓe mbi minon kam min cerita min ɗon lismi dewal ɗoɗɗon hatta yerje ilayna musa, sei to musa warti. Musa on to warti o faminamin kadi, amma joni kam ɗoɗɗon min ɗon ndewa nagge nge sei to musa warti. Musa man wayritigal harun, qala ya harunu ma mana'aka id ra'aytahum dallu alla tattabi'an, ya harun, hey an harunu, ko hadma nde giɗa ɓe ɗon ni wato eri ndewa nagge ɗo, alla tattabi'an, ko haɗima tokkago yam ɓernana ɗum an bo kabda ittugo ɗum, ko waɗi a waɗay noon? Afa asayta amri, a yeddu fi am na,
kudal dumami aina dina Allah man do alutumna. Wa qala Musa li akhiha aya ngutka wi na bino do mo. Wa qala Musa li akhiha Harun ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al mufsidin aya ka dum o halfinirno mo kadi o wi alutu fi am ko bimami et aya rende na. Qala ya ibna umma o wi ya bi dadam o yownori mo be inde burande baddingo endam to bi adama wi ma ya kay ya bi dadam dum fodan endam dum wada handir berde bolwantedo wi mo ya ibna umma ya derdam la ta'khud bi lihiyati wala bi rasi ta nangiran wahare am be gasa hore am musa mon berni tikkani alle cendo jingani alla nangi mo ha gasa wakude be gasa hore do dasamo don perni ngam wa onna kadi hatta alwaji wartirima wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay sakkini alwaji o jabno diga Allah man ngam tawreta man de jippi jumlatan wahida na bana qur'an do alwaji bindade timmude non en man jawmira hokkimo bindade o wartida ha bani isra'ila en man o sakkini alwaji man wi'a ma goddo majum ngiwi to o hoji hore derdi ko dasa dum ngam cikkango ko o wadi dina Allah cenido to kadi Harun jabi mo wimo inni khashitu an taqula farrakta bayna bani isra'il ko hadi yam nyadgo ha dedei mi tokko mi wada ban gattani do min kam hulgo tangarta bi a mi sendi bani isra'il en dum do derirabe wodi ha majum ko julbe kani famgo wodi ibra ko etin herdon Harun o don larabe don de watana Allah amma de odo acci mo be do kauti o wanyi o sendabe dum warta dum ngebon ngebon hidde ko Musa man warta yama be kabafu to o sendina be yebre wonda be mako yebre wonda be Musa samiri yuman ko habre wawan dum wada amma o deini be do lutti be ummatore wore non ha Musa maju wartoyi be daran no be gatta be maju o wi inni khashitu an taqula farrakta bayna bani isra'il hande bo bi adama juldo ko habanta kam pat accugo ummatore man dende wore julbe man latta ummatan wahida banno Allah cindo wi wala hudo tirgo wala hande watu nyingo tirgo to wodi bonnido handere julbe ko en mo bo'inen mo amma latta ummatore man dende wore ta dum jabo wadgo watu cionyobon alqab jammoje minin onon ben latta dum wada handere julbe to dum wadi dum do'uf dum tampere ngam majum hikma Harun man o wadi do hikma cembit kamasin yake annabi Musa man torotono Allah o subi Harun man o latto annabojo andugo baddi man don ha Harun dum o subri Allah cen o subi on man o tori Allah wada mo annabojo wodi fechago bernde wodi fechago hikmaji wodi hautugo ummatore ngam majum annabi Musa subi mo tori jawmirawo azza wa jalla hokkamo annabaku be nerel hautade be mudu toni o wi kadi dum kulmi wadi mi wadai nyaadal ngal ta mbi a mi sendi bani isra'ila en walam tarqub qawli awaynay bu kungolam mana ala rayfi am her mabbe accirabe dum kawti to derbi ko bo feli dum o deiti kadi de on man hokki mo hujjaji dido o deiti o wayilti ga samiri yugo bo gadnodo bonon daman qala fama khatbuka ya samiri an bu ko yake ma ko woni fi ma ya samiri an bono yake ma qala o wimo basurtu bima lam yabsuru bihi mi yi ko be ngi ayi kambe samiri yu jabi wimo mi yi ko be ngi ayi fasiro be bi ko o yiman do anna jibril ja'aka ala farasil haya jibril warani ma do wa e puccu ngendam wodi puccu wete farasul haya fa alqa fi nafsi fa ulqiya fi nafsi sai huba ha nafsu am an aqbida min atharihi qabda ha batte puccuma ko man yabi do mi tamda ne lesdi fama alqaitu ala shay illa dabbat fi alhaya min kam lesdi mandi wala ha ngada mi samminandi si jomira wada yonki hunde man gendam dogga hamare to ni ngadmi faqabattu qabdan min athari rasuli fanabathtuha tamdumi tamdande ha der batte yabande puccu ne laado wete jibrilugo fanabathtuha ngubi mi hado kujeji min cakkinde yite man min bulinido wa kadhalika sawwala li nafsi minkam ko ngaru dum kam non nafsu am jagnani am mi wada tan nafsu am jagnani am dum yini am dum boddum mi wada ban niman do woni ko ngaru mi non
wala wahayi umari wala bidomo wada nda wad goman ma nafsu mako jagnani mudum jage man der mako don o yidum dum boddum o wadi dum e ndana dum hebri ubbugo bo gala Musa wimo alayhi salam fadhhab dillu an bo wurtini mo der bani israil en man wimo dillu fa inna laka fil hayati an taqula la misas do woni yangada mako ha dunya a wodi ha dunya do kam bi'a wala memmemtiral tagado kam fu memata mu hanyande o mayi o memata goddo goddo memata mu dum nawdum masin bi adama ni non to wadi balde sappo goddo fu memmemtiray wodko mata nawdum o sano tirtabe goddo goddo sanata mu wala fu ko memmemtirtaw be bi adamajo ja'ala Allahu lahu uqubatan alayhi almihna alla wadum yangada mako kanko bo watu alla yamassan nasa wala yamassu o memata goddo goddo memata mu dum ni dum heebi adamajo yangada wa inna laka maw'idan lan tukhlafa awodi bo wakati el be zamanuel inangel gel tawita alla aluhunan takingel yangada wakati may goma don wakati yangite goma ha lahira bo don na do hunde lunetende wanzur ila ilahik ila rubde wetedo mo ngadda man alli zalta alayhi akifan mo joti da don lismi do rewgo dum o lanu harriqannahu min gulande wetedo maman kuje man bulina dum man Musa umri be jar dum der yite o winobe dum Allah dum dewetedo Musa majjuno to Musa warti kadi joni kam be kubbi yite be koji hunde majum naggal o subbuno o wadi be kangeji man do be lowi der yite be nguli dum tumara nan sifanna fil yamin asfan ndondi majum bo Musa alayhi salam wi min chankitan peton peton man be ndondi man fu ha der ndiyam fil yamin man der mayo nasfan chankititki batte majum timmiri non wala ko lutti dani wato du wulama dum sakkine bo to kadi wo e biya dina latibe ni hindos en bedo rewan be labbi man rewan be nagge ha india do wi ama diga wakati Musa Samiri man do ha dun be cieki be ngadi rewgo nagge man fidan bo don nandi be irinni majum ha yakeji mabbe be ndewan nagge man ha jonta kambe hindos en majum be potay be mbawata jabgo yigo goddo hirsa nagge nagge man be korminan dum to goddo mabbe mayi bo bana wadano Musa Samiri yu gaggel mudum man do be kojan yite be kubba goddo majum to be kubbi o hurma bawo to timmindondi hal majum kal be ngada kal be jabe chankita hander ndiyam goddam halesdi mabbe man ton nandi dina mabbe man do dum diga bonon da Musa Samiri yu wadi man ton celol man gon ummi be don gondi e magol ha waddugo jonta Allahu a'lam bil haqiqati ndani dum Musa Samiri yu man boni timmiri kanko ma o dilla wala memmemtirgo be bi adama gaggel gel o subbi wadi man bo wulama sankita ma hala mudum timmi den Musa wolwanan ummatore mudum kadi o lorni be hakkilo mabbe innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu innama yataguma ilahukum dewetedo mon gongajo kam kanko ni Allahu jawmirawo alladhi la ilaha illa hu mo dewetedo wala koyna kanyum on woni dewetedo mon be gonga Allah mo dewetedo tanamudu wala o kanko woni mo dewoton kanko woni bo dewetedo mon be dewetedo annabi Musa e dewetedo kala bi adama fu wasi'a kulli shay'in ilman jawmirawo o andal mako fechanake kala hunde fu mana wasa ilmuhu kulli shay andal mako fechake filti kala hunde fu fala yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama hunde wirnarta ko Allah cenido wonde hales dikal wonde ha asamakal kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq banuniya muhammadu min bisoto do mada habaruji ben salino be her annabu en ay kama qasasna alayka ya muhammad khabar musa bana min isido mada khabaru musa be fir'aunu non min istorto habaruji goddi bo kaye faji gadnodi ko artima her kubaruji salibe wa qad atainaka min ladunna dhikra hakika min dokkima diga to amin innore ayatana adainaka min indana qur'anan innore man diwete qur'an deftere ngam de siftinaran bi adama umde wi'a dhikra muntawiyan al mu'jizati al bahira de don bo taggi woni do mu'jizaji jalotodi
قال في البحر البحر المحيط دفتر تفسير أنداني ويمتن تعالى عليه بإيثائه الذكر المشتملة على القصص والأخبار اللوانجن مؤيرهم دوماكو بحقوقهم الدفتر موبين دو قصاجي بحبروج تشاليدي الدال على معجزات أوتيها عليه السلام بكل معجزات أن الله كدي النبي جو صلى الله عليه وسلم من أعرض عنه أن تريد هرماري فإنه يحمل يوم القيامة وزرًا أني تريد أن كنكم أن أو إفتن أرون يوم القيامة وزرًا تدين غزنوباجي رونتو تدين غزنوباجي ما نتريد القرآن dum deftere Allah cin do waddi kayre mari lawol ngendam bi adama ko handi ko hanayi ko latti dagi dum ko dagaki gadate dum e accete dum kala fi fu der mare woni katto bi adama doylake de kayre qur'an rende kam waran dar ngal do efti dunubaji be tedde ngawum chatuka khalidina fiha khalidina be dumoto bo fihi wa sa'alahum yawmal qiyamati himlan من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا دويري دو قرآن رندي وران درنغل ودو افتي تدنغ تدنغ زنوباجي تدنغ زنوباجي من أبو دم هوند تدنغ ونتا بيمو دم فروي خالدين فيه بدون جوتي دو ينغ دمان كادو بتدنغ زنوباجي ماجم ها فروي نون بنغني وساء لهم يوم القيامة حملا حلي دونغال تدونغال بدون يند أمغال ويترون داغو زنوباجي نندنا ما زنوباجي من بان دونغال تدونغال بدون داغو يوم القيامة يوم ينفخ في السور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يند فوفته في السور هرلوال ونحشر المجرمين من موب أواتو بيكلو بوات بكيفراكو شركا قوالة شنيدو yawma idhinyandelen zurkan be ngodi sifaji didi gite don booji don purti sanji non demudum ngam hultergo ko be ngete nyande maju ay nyande mande be ngaran tu shawwu khilqatuhum bi zurqatil uyun wa sawadil wujuh giyeci balita la to bale wolgol heptirgo be der bibbe yangada den gite man bo purto kanyum man bo booja non yatakhafatuna bainahum bedo chofno tira hakkunde mabbe kambe yanbe ha yangada man be be illa bitum illa ashran kayto ko jodnir ha duniya kam fu buray balde sappo be ndara dum duniya man ko be gaddo ha maruka wala ko hey yebre aran de wetanun sike jode men duniya kam fu be biyana burata balde sappo den jawmirawo cendo winahnu alam bima yaqulun be do chofndo hakkunde mabbe man do minon burata andugo ko be biyata idh yaqulu amsaluhum de buran do be kongol faandare wi dariqatan lawul wi illa bistum illa yawman kay nadum balde sappo wala ko ngaddon ha duniya kam buray nyalde wore non buray nyalde inde ko be jodi ha duniya fu be ngejjiti dum bana dum nyelande wore be ngadi ha do duniya wayasalunaka anil jibal be jamete hirsani koseje ya muhammad fa qul yansifuha rabbi nasfan biya be jawmam wato sankitan de cankititki ويسألونك عن حال الجبال يوم القيامة بيابي فقل لهم إن ربي يفتتها كالرمل جوم راو فتن كوسي جمان دي بنانغون جارين دي ثم يرسل عليها الرياح فيطيرها لن جوم راو يفتكني دوماجم روينة أمبان ماجم أمدلا فيذرها قاعا سفسفا أتشف اللي هو سيرون من دي من دي پاد دلاتو دم هرد فتن ديرن دي قاعا هرد فتن ديرن دي كالكال ولا تون دي لا ترى فيها عوجا ولا امتا اي لا ترى فيها انخفاضا ولا ارتفاعا ايتا لستغو ايتا بوتوتغو لسدي من دي فماري بي ادم درو لا رها اندي هادي ولا تونديري ولا لستوندي ولا هوسيري ولا مايو دم فدو وارت دم حرد ووري نون يوم اذن يندن من يند دم بودو ودتا تموغو دنيا كدي اذا السماء انفطرت اذا الشمس كورت idin ko dum fumaajum ko hollata nizamuji kawnu man fuudi wonne Allah cindo timmina dum yawma idin jomiraa wi nyande den yattabi'una ad-da'iya bitammi tokkaago noddo yownoto do yimbe garagal mahshar berde dargal yimbe fu ngurto kawrije muudum tokko yownoto do man haabe ndaro herwaato rendere dargal
la iwaja lahu nyande man kam selgo wala moy fudo tokki monon lawol gotol yago darwe dargal wala selgo ya do wala do wa khashati laswatu lirrahman sautu jifu jankino gam alla cheni do fala tasma'u illa hamsan anata nyande man se kep kepe sautu yadu tan inde ko jawmirawo tagi fu don pellel majum wala bi adama wala ginnawul wala dabbayl wala miroyl wala ko wondir ndiya wala ko ndo yolde illa dum pad majum dum don yaliri amma ananata goddo goto mari sautu o wolwi se sautu ko yimbe tokki ja dargal sautu man tan bi adama wonata wa khashati laswat lirrahman fala tasma'u illa hamsan alla chen do hisnu en nyande man koynan inde ya rabbal alamin ledi taskara dirirabe en don bolwa dum ni ban alla andi hatti dum woni giyeten badi dum tukus maybe kam pat ban jottake dum kala mayde fu ba yottake dum se ko ittake ha mako non nan bo ittake ha mako dum yidi taskara diga hande bi adam wawan hoogo taskara mudum ha jawmirawo azza wa jalla en do hokka mo hisgo nyelde majum sadir majimare jawmirawo yawma idin nyande den la tanfa'u ash-shafa'a sheta nafata goddo darowol wa ha goddo hisa non man nafata illa man adza lahu ar-rahman koyna on mo jawmirawo dungani cetantedo man dungantedo cetowo bo dungantedo non wa radiya lahu qawlan sai on mo alla yaddani dum bo kongol kanko woni bi adama cetowo be cetedo pat sai to wodi kongol la ilaha illa allah ngenda mako duniya do gol gasgol ha bernde mako annabojo zamanu mako bo do tokki dum den o hebata setego majum den bo wonta dunki jawmirawo setnamo her goddo ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum jawmirawo cheni do o andi ko woni yeso mabbe bawo mabbe fu mana alla cendo andi yakeji tagale mudum wala ko wirnoto do mako fi duniya mabbe alla don andi fi lahira bo jawmirawo azza wa jalla don andi no be goni her mudum wala yuhituna bihi ilma be filitata ko andal her alla cendo kambe kambe anda ko jawmirawo andi ba wata filitago anda ko jawmirawo azza wa jalla andi wa anatil wujuhu lil hayy al qayyum geete jankinanake alla cheni do geeto darol do zati mudum wa khadaat geete fu jankinanake jawmirawo cheni do lil wahid al qahhar jabbar as samawati wal ard alladhi la yamut qala adh-dhamakhshari rahimahullah al murad bil wujuhi wujuhul usa geete ni yeddanobe alla hande jagginobe do alla cheno ha duniya do wa annahum idha ayanu yawm al qiyamah to be ngi yende ummugal man khayba wa shaqwa wa su'ul hisab rusbare ngaptara ku hallugo korosuye sar wujuhum aniyatun ay dhillatun lillah geci mabbe yende man kam jankinano alla chenido banani dede do dahado non yeso mabbe wata yende maju al ani dum na dum dahado goddo nangado ha hadithu annabi jota wa fakkul ani fukkul ani man do al'ani bi adamajo nangado her konu dahado kanko wete non yobe laato banano goddo dahado her konu yankinori do non kay boy jankiranto alla chenido wa qad khaba man hamala dhulma haqiqa rusbake on eftudo tonyange nyande man o yadi zulmu bo na zulmu jinone none zulmu al'abd lillah zulmuhu li ghayrihi wa zulmuhu li nafsihi tonyago mako alla chenido do kam be wadgo shirku to bi adama o wadi shirku hautani alla chenido bako luqman wiyata la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim hautan go jomeda dum zulmu zulmu bol lil zulmu al-abd li rabbihi zulmu al-abd li ghayrihi bo wujugo zambago kala tonyangiel bi adama o tonyi amma na alla o tonyi bo hore mako man non mana tana mako o tonyi dum bo dum zulmu wiyete zulmul insan li nafsihi tonyago hore mudum bo goddo huwa kugal nadum zulmul abdi li rabbihi e bunadum zulmuhu li ghayrihi o wujjay o feway o wada geddal ngal larani hore mako non dum bo tonyake hore mako be fi'ingo hore mako der yangada kadi bi adama eftudo zulmu nyande mande o yaade ha dargal o tonyangeji kanko majum o rusbake nyande maju wagar khaba man hamala zulman zulmu mawnira jonu yete shirkan go alla chenido mardo aybeji tonyago be adama bo non
o seyoto ha duniya do mi wadi ni mi nuudi ngadmi nuudmi nyande man kam o yelotono o wadaydo jomirawo cenido wi waman yatihi waman ya'mal min as-salihat on mo huwi her kuude bodde wa huwa mu'minun al-halibu o mu'minijo shartu jabe kugal kam na sey imanaku kanjum to kugal wari kam pat jomirawo wi kuudo gal man latto mu'minijo sabbugo imanu bawo man kugal bongal wara imanu bo wala qima timmijiddo seto kugal bongal yowake do mudu den dum lismo tredidi iman al-amalu salih amalu salih wa huwa mu'min kugal bongal to wari sey ha imanaku gal jabete to imanaku wala gal wala jabego den jomirawo wolwani kadi mu'mini en man onni kudo kugal bongal al-halibu o mu'minijo fala yakhafu dhulman wala hadman kanko bo o hulata nyande man de ta o tonye du wala ha mako kon tonye go man do bisdan go mo kallude Allah watanun bi adama ya ta lahira do Allah bisdan mo duba ka o wadaino do wete dhulman man o hulata dum bi adama hulata dum ha Allah shendo wala hadman o hulata nakisane go kude bodde bo go no je kude bodde Allah ustade dum bo bi adama hulata dum ha Allah shendo Allah adilijo wama rabbuka bidhallam lil abid وكذلك انزلناه قرانا عربيا جومراو تشنيدو وي بنا جيبينكي اياج ديدو موبيدي دو قصاجي كايدينيدي دو نون من جيبيني قران رمان دي دو مايا محمد وكذلك بن من جيبيني اياج هاندي قصتودو دو مارا قصاجي دي نون من جيبيني لوتودوم قران مان فو من جيبيني دو قران ان دوم دفتره جانغيتيند عربيا عربين كيري بي ديمغال لغه عربيه جومراو سوبي جيبيني دي وصرفنا فيه من الوعيد من قلته هرمادمن وعد وعيد ما نكالتي على لورت لورتنيدي دا غدوني ودان دومني دوم وغيدينا دوم خولنا ني جومرا ودي هاندر ماري لعلهم يتقون بلاني بنانن دوم بكل الله شندو بندنتو يدوغومو او يحدث لهم ذكرى ولا بو قران من نان غننتو ديمان دو فئنا ودا هاندر بردي ماببي واستورا غوي ماري خولا جومرا سبحانه وتعالى كي يتقوا الكفر والمعاصي او يهدث لهم موعظة في القلوب ينشا عنها امثال الاوامر واجتناب النواهي تني احداث الذكر من ودي يوم تطهر ماجم كدي واتلنجتاغو كهلي بتكاغو امروجي الله شنيدو فتعالى الله الملك الحق جومراو بانكي كانكو يتي الملك الحق لاميدو غونغا كانكو لاميدو بغونغا نادم سومورنون biyaado lamdo ko luti Allah kam pat be chommo dum non amma lamido be gonga kanyum weti Allah chenido wala ta'ajjal bil qur'an min qabl an yuqda ilayka wahyu o witaya o be qur'an rende do yeso no timmine wahye gumare hermada bana aya jomira o wi'anno hato to qur'an man don jange fu annabi jodo yawa gam tande fatoro Allah mo la tuharrik bihi lisanaka li ta'ajjal bi ان علينا جمعه وقرانا فاذا قراناه فتبع قرانا تكت جبريل دو ودنمو ودنمو وحي من تو جبريل دو جانغا ودو ياوا توكاغو كولغو تا او يجيتا ها جومراو جيبيني اياجي دينان ديمو فامنامو تودوم جانغا ماني دوم تاكاكا بيرنما دو ويتاتاكو كا دو ندير اياجي ماجو ولا تعجل بالقران من قبل ان يقضى اليك وحي وقل رب زدني علما ترى جومراو تنبي الله بسدني اندال bi Allah shendo o besdane andal to kadi derdira be andal dum hunde onde bi adama hanayi o hara hani o yeda o pukarajo o mauna o pukarajo ha o naywa o pukarajo o maya o pukarajo non bi adama jo handi o jango o foroy kala ko ngiden wi ama andal dina islam kafu dum andal annabi sallallahu alaihi wasallam to accu non bo wodi ko annabi jo andi en anda bodon ngam annabi jon do wi'a law ta'lamuna ma a'lam la dhahittum qalilan wa la bakaytum katiran to on andino ko andumi kam on jolan no seeda boyon jur fakat wodi ko andi en anda den ande duniyar ndu fu dum andal annabi sallallahu alayhi wa sallam den ande lahira no yimbe tammi darrago dargal annabi jon tindini en no maydo wa inder yenande annabi jon tindini en ka fasiradi no way annabi tindini en aljannaji man be sifaji maji annabi yon tindini en
dum pat man bo wodi goddum ko andi en anda den Allah mo do man fu qur rabbi zidni ilma do dum do fu Allah am bisdanam andal enen bo hani de dirabe latuden en bukabe ha andal man en dabban ha andal man bi adama yakimo o woni fat pat o dabbita andal to goddo Allah yidani mo khairu kam wada mo andi dina mako jonta de dirabe tawen hani bi adama juldo kam pat balingi do debbo be gorko dina do kam na do bumunga o yarata o dun nanga do basira jula do basira usumo do basira sinuy mako do basira filu mako so resotta mako do basira en tawan monin nan biiden moy fasilato modibbo amma moy fusilato kam do basira hakugal mum kala ko watta fu o andi hunde majum o do huwane do basira wala hunde goddo huwata bila basira se do wadda dum khatar baskur goddo wa bila basira bo tugil yarata mu hayewre ha duflagu goddo ngam o wa'ake baskur man o andate frein o andate goddo darnita ngel to do kam misal pamaro goddo nasti julde nado basira to yata be mare o nangan nado basira dum muskila der irabe nde Allah on solni annabijo men tefgo andal enen bo maren don ka andal man maren welo andal man do ta en karo ngal no podden fu jangin bi adamajo to dun be kabbol mudum ma jokka jangugo mum to andi o jangayno bo o janga hujjaji di himbe mari ha biya Allah man di na foita en biyan goddo ha duniya jonta wana jangu o wayno bamina han ino way annabi wotindini en aljannaji man be sifaji maji annabi yon tindini en dum pat man bo wodi goddum ko andi en anda den Allah mo do man fu qur rabbi zidni ilma do dum do fu Allah am bisdanam andal enen bo hani de dirabe latuden en bukabe ha andal man en dabban ha andal man bi adama yakimo o woni fat pat o dabbita andal to goddo Allah yidani mo khairu kam wada mo andi dina mako jonta der irabe tawen hani bi adama juldo kam pat balingi do debbo be gorko dina do kam na do bumunga o yarata o dun nanga do basira jula do basira usumo do basira sinuy mako do basira filu mako so resotta mako do basira en tawan monin nan biiden moy fasilato modibbo amma moy fusilato kam do basira hakugal mum kala ko watta fu o andi hunde majum o do huwane do basira wala hunde goddo huwata bila basira se do wadda dum khatar baskur goddo wa bila basira bo tugil yarata mu hayewre ha duflagu goddo ngam o wa'ake baskur man o andate frein o andate goddo darnita ngel to do kam misal pamaro goddo nasti julde nado basira to yata be mare o nangan nado basira dum muskila der irabe nde Allah on solni annabijo men tefgo andal enen bo maren don ka andal man maren welo andal man do ta en karo ngal no podden fu jangin bi adamajo to dunno be kabbol mudum ma jokka jangugo mum to andi o jangayno bo o janga hujjaji di himbe mari ha biya Allah man di na foita en biyan goddo ha duniya jonta wana jangu o wayayno bamina hande kam to godi chukle derdam chukle man de goddo wiwende dergal bo Allah wi chukli ga yal jannana nawlata mi chukli no Allah ha duniya to yo ka chukli ga yal jannan kam o hebata dum fakat chuklinga ngan kam e ngayata fere to kadi ngam man kabden debbo be gorko fu habdani o fama andal do na dum hunde de o yeboto wala qad ahidna ila adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ولقد أهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تدهى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى فقال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يخشى وإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جو مرا ومن شني دوي ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما حقيقة من ألك كهر النبي آدم ألا شنو أمري النبي آدم عليه الصلاة والسلام dum latti ko Allah wadi hirmaako man bandum ahad bana dum alkawal maana min gossake annabi adam min gassi hirmaako ta o nyaama leggal der aljanna ledde aljanna man duude peciide o nyaama ha o yidi fu nyamdu fecindu ittitinaama tan leggal gotal ta o nyaama herbibbe magal ngam Allah jarribono be maju den jawmirawo ceni do wi ولقد أهدنا إلى آدم من قبل حقيقة من وسنوب النبي آدم من الكهر مودم من قبل ديغاكو آرتي تاو نعمل الجلنجال فنسي أويتي الكوال من وسيمن ولم نجد له عزما من تواناي متين راكهر كو ألا شندو وسمو ماجم مانا أمنياي هركو من كدمو تاو ودمان أوردم أنيامي وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم سفتر يا محمد دي من بي ملائكة إن من أمر بأسجدوا لآدم سجدني النبي آدم فسجدوا بشجدوا بإن جابي أمروري ألا شنيدو بليسني بفت بشاني النبي آدم عليه الصلاة والسلام إلا إبليس أبا كوينا إبليس كان يمكم سلي جباي أمروري ألا من دي lesna go sana annabi adam man nanadum adam on osujidani dum alla on o dowani umrode man de alla chenido iblisu yel mangel salikan gel kam kadi herdo jawmirawo do inna teddungal gal o teddini adam ko burni adam man do duddum ha tagale kanjum o wiya muhammadu innu siftor jangudo ummatore ma
yake nde min umri malaika en be sujidena Adamu alayhi salam sujidere man wi'ama dum sujidere tahiyya na dum sujidere latinde dewal sujidere dewal nde kam Allah nde wadante be lesno be chanamu famtathallu al-amra illa iblis be pat be jabi disanago fiman o sai iblis kanyum kam jabai fa innahu aba sujud wa asa amra rabbi ngel sali sujidere man ngel haditi hermare e ngel luti bo fi Allah chenido gisaka sawi modibo sawi gaddo hashel jeleni o o wi ha deftere mako jomira o waddi kissa Adamu be ni wato malaika en man be iblisu do wada marra jeridi ha der Qur'an pelle fere fere dum kissa bo ngota ngam dum findit nabi Adama lattago mako o jogo umrore Allah chendo e bo o anda iblisu dum konnejo mako konnejo dawda do diga fajira bal konnejo kala yabbere mako fu diga babira o min arano ha enen ha bi Adama tammido wargo fu iblisu konnejo meden taado wano den mo ni kadi jawmirawo chenido o wi faqulna ya Adam min bi an annabi Adamu inna hadha aduwwu lak andu odo o iblisu chaldo sujidan goma ni sane o aduwwu lak dum konnejo ma wali zawjika be kore ma fu an o konnejo ma hawa ubo konnejo mudum pamdum kadi ande dum jogitoremo jogade konnejo Allah findini annabi Adam do chaawi dum ha gabare o do iblisu man o andini mo ko lati der mudum dum konnejo fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa kakile tangel wurtna on diga aljannaka do utana gongel disana ko ngel widum sababu ha wurtago mon aljanna den tanja bengel wurtina on aljanna fatashqa sakotoa an annabi Adam gel wurtine an be hawa uman fudiga aljanna to on dotana kengel to du wadi an to ata an annabi Adam allawi ay fatashqa ya tangel wurtina on yukhrijannakuma kam na musanna be dido tangel wurtine an e kore mada amma shaqa uman gaptara ku be tore kam alla lafinde ha Adam on feremu ha dum fahamina bi Adama gorko kanko on donto do ko lati chadele kanko nyibata kanko teata kanko nyamnata kanko on mari duddum masin ha sungullaji to der aljanna bo dum fuma jum dum wala bako tammeden largo ha garan dum ayaji fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa tangel wurtna on diga aljanna sakoto an nabi Adam to a hatif goko ngurdon fa innaka huna fi aishir raghid fandir aljanna do her ngure pechi do gonda bila kulfatin wala mashaqqa wala tore wala ko deftinte fajira no ngadam mi nyama wala der aljanna alla tagnobe hunde fu do yaliri jawmirawo wi inna laka alla tajua fiha wala tara wodani mandir aljanna ka no awelata ke der maka holata bo wayo limci am timmino ngadan mi wala welo nawi am no nyamran mi wala der aljanna hunde fudo hebbina hewi wa annaka la tadhma fiha wala tadha e an onder aljanna adom datake choya ko jara anan dinta ko mana nange ma wata ko ma der aljanna man nane ma dum dowdi njotindi dowdi bondi aljanna man ton ha duniya kam ko on dowdi kam na nange don to lekki gorki wada dowdi wirna nange man wala bo wodi lelewal lekki gorki wirna aljanna wala non majum dum dowdi kerori ni be aljanna man ton Allah hokku en humpita go dowdi man no ya rabbal alamin dani dum hunde wonde aljanna man ton na dum dowdi ba dowdi duniya nange don mi wadi denki haisnam nange man lana banni aljanna woni to den o hollimo ha aljanna do kam der neema gonda be fofturu tore wala nama ngam man ta jabdowta nago ngel sakko ngel wurtina on diga aljanna man fatashqa antua tore kam latuto ndema Allah cindo o andi kanko tagi debbo be gorko dum kuje bo lurude dum hauti ha bani adama ku kam do bi adama gorko debbo bo bi adama amma dabi'aji majum fere ko Allah yewi dum fere yimbe kaban bo diga junta ha duniya timma habe biya debbo warta ba gorko dum watta ha dargal habre non bi'i non min gadini ha debbo fota be gorko Allah wadai non
na dum hunde fotande be bibbe adama yo wi gona e fotande bo wala wuttudu wi gorko buran debbo wala wuttudu bo wi debbo buran gorko nanon dum no fiwigo innama mo pat be keruru yeji mum daro do maji tan dum dum no fiwigo gorko wawata wartugo debbo ko wada noy wawata huwa kude debbo bo no watta o danya junta worbe gam kaaji rewbe ni be latto kay bo be deedi be dany watta ko na dum hunde ne mbawata dabi aaji debbo jurumari se kanko wawi di se kanko Allah hokkidi gorko fotay aaja muhamaji fotay haaja muhamaji e non debbo bo kayum bo debbo gorko dokkar dabi aaji goddi o wawata o haaja gorko man o wawata bo aaja dum konne en diina Allah junta don dari ha pamna rewbe on potan be worbe kalkal na dum hunde wadande dum habbe kaba daren to dum wado yanne en giyan debbo bo waran fota be gorko dum na dum hunde wadande o bi adama jo o bo bi adama wala kaajindiral hakkunde mabbe na dum yidi wi go gorko buran debbo na dum yidi go debbo buran gorko en daari Allah cendo kanko tagi debbo arano man woni Hawwa man gorko bo arano man wiete adam alayhi salam tata jab adamu an be korema Hawwa do ta jab sedano wurtinon aljanna sakko to a tore remgo durgo faggo nyiba dum kam fu do ba dum tammi won gon adamu on ta jabi wurtago aljanna tore kam na Hawwa umari de mada an tammi to gado duniya ndari Allah sendirum diga fajira majum na dum hunde wore to den haani debbo jaba de wako mum yettirango Allah cenido ko woni hayru mawo kam o tefa dume Allah yidi debbo wada dume Allah tagani debbo o tino duniya do o tino bo lahira gorko bo jama dume Allah yidi be gorko to Allah tagi bi adama o gorko do ko sani mako do duniya o huwa be ngorako majum ko Allah yidi o tinoro be ngorako mako man do o nasto e der aljanna amma fot fotirgo a worbe ni potan ni do na dum hunde wadande e koni rewbe majum junta kambe corokaaje ta be latto be ngailta limce borno bana gorko be itta limce suddare be jaha bana gorko dum wi'a debbo cujjido kam on kam bana humakar lutti ha mudum bortido do yaha mere do kanko noni o feri kanko ni do ido non o feray nanon jawmi ko yidi be mako o hocca dewa ko mako o jaba Allah cin do ko wadi mo o debbo man o teftalawol debbo dum hunde tilimde masin Allah cin do yebaki dum dum hunde on tilimde masin diga o tagi annabi adam manni o tagi Hawwa bo diga den man na gorko fere mum holli debbo man diga fajira kanko bo o sey be mako dum lattorto ko Allah cin do wadi ha debbo o fama dina mako o te'e bo o jodo ha suudu mako o de ales goriko to o dani bikkon kanko woni gadan do ummatore rewore Allah rewbe ben gatta worbe lattibe worbe rewbe to pami kugal mudum en keban worbe den ha do duniya do keben worbe marbe amana hadala go jangata amana hamum o jangata kala khairu fu hamum o jangata kala gikku fu amma jonta do gam haare e man mauna kanyum bo be acca cuudi mabbe kam be jaabe kuwoya be acca cuudi mabbe bikkonji mabbe kam to gongongru wondu jogoto musinata noy bingel man mauna ko Allah yidno man watta be magel to ngel hawri be dada magel ha wasingel to junta ha men do dirirabe nokkuje man dum kesum de bodo yerdi dum min bo mi feri mi do wurto jutta kam hore mere ganchuro kam laran habe ngadi non rewbe do mbuwa buwi kabbale electricité don pusaka e don tanka gudronji to dum man dum tokkake debbo jabi lorago bawo kam ragare mako ciddugo buwol man nin non den debbo burata gorko gorko bo burata debbo dum hunde de Allah tagi o wurata sebe o wurata sebe o he ay debbo teddugal lattago ma kanko on danyowona kala bi adama ye duniya do fu ha debbo wurti o president ha debbo wurti o modi bo ha debbo wurti ko o moy do duniya do bibbe aljanna be fu rewbe danyibe dum teddugal mangal masin to kadi Allah famnu en famnu dirira e men rewbe man bo be lutta do no dina yidi lutta be teddugal mabbe be alhoro be karawa mabbe be keba yerduye be keba gabgol ha duniya do be latto bo be wabbe ha lahira kadi debbo wodi o janga wodi o anda dina mako wodi o mara debbo Allah do luttani mo hurriya mako kamila ha dina Islam woda ko debbo tonyora ko dume ngam dum cendigu Allah cenido ala ya'lamu man khala wa huwa al latiful khabir.
tagudo kam wala andudo en bana takdo en yoko takdo en wadi o kanjum dum wiyete boddum Allah famnu en dum ya rabbal alamin ndani Allah cendo wasaki adamu kadi jodo ha aljanna sare nema kanyum be kore mudum fu be ngala bone be ngala nange be ngala welo be ngala donka be ngala fu ko sadi iblis bodum konne jobe kakkilena dum ni Allah cendo wibe adam ta jawabu wurtinego aljanna be debbo mum sakko o to'o ya kanko ha jogago debbo mako fa waswasa ilayhi shaytan shaytanu waswasti ha mako waswasu bo numnugo bi adama sofndo dum ban kaw kam foti ngel yewdan be mako der aljanna man ngel don wangi kadi waswasu man enen kam shaytanu warata wangana en non gallakum ngel wanganta bi adama ndego ha wakati jutta shaytanu wangana go der doyngol waswasta dum ko nandi e mudum ndego ngel ya ha walo en magi latte bibbe adama ngel waswasta ha mudum dum yotto ha yimbe amma enen kam ko ngel hurta be ummato jir ko luti annabo en man do annabi adam man kam waswas der bernde waswas der bernde amma foti annabi adam man ngel hura be bernde mum foti bo ngel wi'a dum ibaraji labbi non gam be do ngingitira to ngel waswasti ha mako man do gale ngel wimo ya adam hey an adam هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ يلك أيدامي هول مهند لك دوم دمنا تنيامي دوم ما يتا وملك لا يبلى إبلا من غير أتا أبو أيدامي هول لك منا سيد أروني مناسي أنا وقولو إبليس مو يقول قولو كنا فتادم تنقل ويه منون ماجو لك دون كندوم دم لك دون بكلا من غير تيماتا aidami holle dum na ha foro adol laami jodi non ngel wibe be nyaamale ki Allah hadnogo fa akala min ha be nyaamile ki majum kanko be hawa uman fu nyaamgo mabbe fa badad lahumu sawatuhuma diga ko be taga anra do wirni be ngingitirta al awra sunani wato wakati be ngingitirta al muhim be suri be der al janna to amma diga bofol gol wadi bornu cal Allah wirnu ego wangini moy fal awara mudu wangi to limce bo wakati den dum wakati kesum bibbe adam en foti be galano dum jawmirawo cin do wi wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna be nati be itta barwali ha ko ledde al janna go be churoro gorko wadi ha ko man surori debbo bo wadi ko surori yeso bo fol gol be galano suritago Allah cin do itti nema koltal be marno latti gal gal Allah cin do man gal al awraji mabbe bangi be takki be dakki hako tari al awra mabbe do fu jawmirawo cendo wi wa asa adam rabbahu faghawa adam yeddi jawmum faghawa o eri lawol fandare to kadi Allah cendo wommini ko adam wadi man do adam yeddi eri al halibo na do Allah hawtani na julgo o sali na umrore wonde mawnde o sali leggal ta nyam non o nyami nda ko Allah cendo wi wa asa adam rabbahu faghawa fasiru e bi Allah wommini dum ha hulna jiya mudum latti bibbe adam man ha luddgo jawmirawo subhanahu wa ta'ala ney to bi adam wari Allah mo waddum o wadai walla bo tawaddum o wadi o kam leggal non ta nyam o nyamigal nda ko Allah cendo wi ngam ha dum holla bi adam be hunde man de famarde adam wadi pat Allah wommini dum ngam dum surngila bibbe annabi adam taw kano irin majum ثم اجتباه ربه فتاب عليه الله چندو هوتي سوبيمو يردي هرماكو جابي توبو ماكو دي اوتوبان دوم اوتوباني الله چندو ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الله چندو نبي ديرتي بي توناكي كو ماببي جاوميراو جابي توبو ماببي ماجوم واتو وهدا حنديمو لاونغول اوتوكوتو ها هبغو يردو جاوميراو عز وجل قال اهبطا منها جميعا الله چندو ويبه اون ديدو فو اليفون غونغول بيديدو پاد ولوانتا نجيبي ان اكورما هاوا اوپات اهبطا منها جميعا نجيبي ديغا الجنمان موبغال مودون موبغال مودون ماندو بعضكم لبعض عدو
yoga mun tammi wallatagu kon irabe yoga mun hanir yabbere mun zuriya mun alla wolwanan dido amma bi mukhatabatil jam'i dido wolwanta yukhatibul musanna bi mukhatabatil jam'i odo wolwana dido be ko wolirante no jam'are modi be bi laran go zuriyaji be mobi do mudum adam man en fu der mako gonno den hawa uman bonun bana wigo alla wolwani mobgal adam be bibbe mudum fu ngam man du waddi mimul jam'i ba'dukum li ba'din adu yoga mun honni dirabe yoga ngam on garan wato luron ha faggundeji luron ha ngurdamji dabi'aji bibbe adam en o yidi o yidani sengiya be jokkiri waragabat cholengol jibo cendira ni du way fa imma ya'tiyannakum minni hudan jomira o wito ni kadi warani on diga to am kanda nje halisdi mi tammi ko gon kanda lawol tamminel degon lawol man wete defte alla be annabo en mu waran be janga defte man do yimbe jomira wana non o wi en o hokkan en lawol man do o lan dum hander qur'an fa hadainahu najdain alla handi bi adama labididi inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura deftere alla de dum lawol jawmirawo jippini annabijo bo waddande jangane do yimbe fa imma yatiyannakum minni hudan maana to warani on kanda diga jihare am defte am enelabe am gam de kando on famanittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa tokkido kanda am man o fahami deftere man o anditi ko woni ha mare huuri be mare ngendam bi adama woni do qur'an fala yadhillu wala yashqa o erata oto atabo latako o gaptaro duniya mako be lahira man fu mana jomirawo cindo faman tamassaka bi shari'ati on jigitido shari'am wattaba'a rusuli o tokki bo nelabe am fala yadhillu fi dunya wala yashqa fi al-akhirah o erata ha duniya kala ko huipar wonan fandare bi adama ko yidi wadgo patto o war dum banno qur'an wi o yian barka majum ha duniya do o erata ha ko huwi man o to ata bo ha lahira ni qala ibn abbas radiyallahu an ibn abbas o wi damina allah ta'ala liman qara alquran wa amila bima fihi alla yadhilla fi dunya wa la yashqa fi alakhirah alla iftani sanganake on jangudo qur'an huuri bobe ko woni hermare o erata ha duniya do o to ata ha lahira mako o jangi ayata bandalla do ko o wi man waman arada an zikri to ni lawol am kanda am man kawari yimbe peccito gebe didi wodi jabanbe qur'anu man jofa gidaade mudum kura be mare don ngam biyaada makam o be gidaade ndego ko allawi man yaada be gidaade mako ndego ko allawi man lura be gidaade mako tawat dum o yidi wat godum wat dum do o yida wat godum to tokkido qur'anu man kam walla ma tokkido defte allah man hakala zamanu rupat on kam na allah wi en umma tore tokki deftere man jam'are tokki deftere man bi adama yi go tokki deftere man duniya faw tokki deftere man bako allah cin do wi fala yadhillu wala yashqa be kam tokki be deftere man be ngala erde be ngala tore waman arada an zikri do yili do innore am man wete dinaka allah neldi defte be nelabe man goddo bo doyil dum ban dum wala o huwan ko yidi kanko bo noyake mako fa inna lahu ma'ishatan danka wodani be kambe bo ngurdam billidam jawmirawo wi ay man arada an amri wama anzaltu ala rusuli min ash-shara'i wal ahkam fa inna lahu fi ad-dunya ma'ishatan qasiyatan shadida wa in tana'ama dhahiru ko bangudum mako kam nema cede don e mako dabba don e mako wande nyibaru don ha mako zahiri kam non goddo yiyata amma to do yake deftere allah de allah andini en humpiti en ngurdam billidam o woni allah don andi der billa o woni e filan bo non taweten bi adama kefero mo wala andugo allah o anda ko woni asama o anda ko woni lesdi baade dum hunde wurata non der lesdi do ni non ko o woni kam pan ngurdam mako billidam jawmirawo bawi non wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama nyande ummugal bo min mo amo dargal alhali mako amajo o bumdo wala gidde ni qala ibn kathir rahimahullah man arada an amri llahi wa tanasahu do yilido fi allah umroje mum dinamum deftere mum o yejjitini dum
فإن له حياة ضنكا في الدنيا ودي نقولنا بلي دام هذا الدنيا فلا طمانينة له ولا انشراها لصدري ولا دئره ولا فرتنا أمتاقو برنماكو بل صدره ضيق حرج لضلالي برنماكو بلي ندفن قتشنغم إردماكو وإن تنعم ظاهره ولبس ما شاء وأكل ما شاء وسكن حيث شاء وي ko onemi ni her bangudum o borni ko o yidi o nyami ko o yidi o yeni bo her o yidi ko ni won wadi ha mako fa inna qalbahu fi qalaqin wa hayratin wa shakkin berne mako don her denjuru berne mako don ha wembere be bo seko jonta derirabe enen kam en nanan ayaje bade alhamdulillah en andata de en kumpitita ko de to o danyama o juldo o kumpitita ko ayama to dum tawno jonta goddo mawdo mardo yakeji mum amma bo o rewayi Allah dum manto en jamimo o wi'ere en don der mako bernde mako de kam der kalak de woni der denjurunde woni jimba gononde woni o don o andi jotta onuma o maayen to onuma yi onuma o halki no watta be baa o may go am o wala jawabu ko goto ngam o anda deftere Allah shindo andro deftere Allah kanyum andi o maayan nda e o tammiyago nda ko Allah wadi bawo mayde de irre o wodi hamu o itta sadaka o wada o wi am heptan ka halahira goddo wada mo nawdum o wi Allah hitoto yawmal qiyama mar o dinaka wodde irre hado duniya do o laara goddo buri mo hunde o numa min botto mi rewi Allah mi hebo yan qura majum ha aljanna ni o woni o nyawa o tawa nyawu mako do Allah cen do wadana mo barjari be nyawu mako o wada asar majum kanyum man bo numa Allah watana mo ko buri o mayre o nyawre o asne kala ko wadi fu dina man wodi ko huwata hakkunde bernde mako be gaddum majum ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair annabi juwi kay fawni her fi mu'minijo kala fi mako pat dum khairu kala ko hebi goddo pat an kam dem o mu'minijo na to wima o juldo o mu'minijo kam khairu hebi mu o asri khairu o hebi khairu o nyawi khairu o yedi o mayi kala ko wadi fu to dum juldo dum wadi kam pat mu'minijo man khairu umari annabijo fassiri wi in asabat husarra u shakar bo dum hoyene to hebi mo o yetta Allah dum wona dum khairu nda o he o humti haje mako ha do duniya nda o yetti Allah bo to o tawa khairu majum halahira wa in asabat hudarra u sabar torra sadende wonde to hebi mo o asri o sunake o nyawi o nyawrama wodi ko damata mo dum bo muyena dum hokkita dum Allah cenido dum bo heba hayru majum ha lahira o toro Allah do majum torde Allah wan dum dewal mo wala dina wala dum pat majum ko gotum o wala der majum to hunde man o hebi de ma o hinne sam nga wanda ko goddo watta be hunde to hunde ma ko asri ma o luuja o sagno non o anda mo o wiyata wallam ngam o anda Allah cenido to den gendam man dam non da wai amma danyado juldo o anda billa ka be mari man ngam kefero on marta billa majum do dirirabi alhamdulillah en getti ala dokudo en dina islam qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira kefero o doyo deftere Allah shenido o wi'a ya jawmam koni ummitin dami hande de moddami dargal alhali ammi amajo waqad kuntu basiran hagiga mi lettakeno mi gi'o wono ha do duniya mi mayra en bumdam ko wadi ummin dami mi bumdo qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa